assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe wonɓe funnangue hirnangue e rewoye worgo on min calmi kala to ippullo woni e windere nde kala kalawo ɗemgal fulfulde nde a salminama calminade tedduɗi gonduɗe e needi caggal yettude Allah noon e julde e guiɗo mum sallallahu alayhi wa sallam eɗen mbiya bandiraɓe yen julmo wuuri yen battudimo wuuri tawa eɗen ɓeydi en gustaki ko weɓani ko muɗa andi hande jaajaɓeɓe e sowsowɓe ɓe tampi no feewi nde wonno eɓe keppa nde taske arata kono ala probléme muɗa yiiɗi mbaɗon seesa tan mbasan tampinde koye moon hande noon en jooɗima kadi e jonde pulagu nde wonno piindi kala ko welnata bandiraɓe ko ɗum tan yahata min gaddi noon hande jonde lawɓe nde wonno pulagu haaletake tawa lawɓe noddaka hen en noddi Fati Labbo ummi ha Mauritanie Nouakchott ari tawtere ñalawma o ina wonde nen Sinthiou omo wonde Binta Sow mi yeewa ko noon hay saaha goto kadi muɗo wonde ɓiɓɓe nenam nendumi meccal emin gondi kadi gondigal pewgal jongal hono Salamata Dia e Fandiaye miñam Fandiaye salmin bandiraɓe tigi Aissa Sidi wañmi salminima wan fof ko gotum mi salminima no feewi mi salmini dendagal ɓe ndendumen plateau en calmini Salamata Dia en calmini mama men Fati Leldo en calmini mama men Sinthiou Binta Seydi Sow en calmini mama men Arwa mamin kuccile cuub joɗɗo en calmini technicien ji foof caggal kidi Allah joom baɗe bawde lamdo lambe lamaɓe mundima hepani saaha goto en juleñade mum ɓurnade windere bajjo Aminata Bam Farmata Bintou Yadou Soulay Tokaram en natigal famin diniade e duniɓe en ñaguima duwawu e sa en dañi welta tigui huccidde kadi e bandiraɓe ko ganduɗa ko woni spécial fête julmo wuuri fête de la tabaski hande min dañi kadi huccite e kadi fattangue kadi futtude hen ko wiide alhamdulillah rabbil alamin e wadde moon julmo wuuri en baccinimo wuuri onon jallo onon jaafo min jalli min jaafin kono Allah yo jabanen ɗum noon mi salminima non non a ñamani tewo tan mi accidi ɗum e jobjoɓɓe nden kadi gartanmi ɗo e junggam ñaamo Salamata Dia debbo mo Agnam mi salminima assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Piindi TV caggal jettuɗen Allah en juuri Mouhamadou Toubadou ɓurɗo windere en jetti jinnaɓe meɗen en juurima papa men wasiri meɗen Cheikh Nourouddine Hamad gorko mo Dawa Halayɓe oɗo makko ɗon noon dewreten calminen dendagal seeɗa ɓe futankoɓe en kofnima e koyɗe mabɓe en ñaguimaɓe duwaw en calmini kadi ardiɓe galle ɓe tawnoɗo kewɗen wiide ni so neɗɗo naati e galle o rewe damal en calmini bandiraɗo gorko Dawoudou Moussa Dia ha fuuro winde bosoyaɓe ko noon tigui calminten juuroɗen mawni ko sihil makko Harouna Moussa Dia ha tuto Burkina Faso worɓe fulɓe kala en calmini ɗon en juurima directeur meɗen général Kawba Samba Diop mawɗo ardi bonnani noon tigui directrice meɗen zen ñaagui Allah nde Allah hokketen tawtorede mo wuuri tawaɗen ɓeydin usaki Allah jarama a jarama Seydi Dia eyyi de passage eɗen calmina noon mama Arwa omo taw golloho omo tawtora jonde nde min teddinirima hande yewtere nde ko an jeeyi ɗum mama an jeeyi yewtere nde eyyi joni mi ara e labbam jontaɗo o labbam baɗɗo fayɗo o machallah
bika ela boya mi wala ul bambanya bale taywela bale taywela lawbe jeyse naade mi de ko be fulbe dillini mi mi de ko be fulbe dillini mi amari modi adama ko de boy ul bambanya maymuna adama weli kam maymuna adama weli kam lawbe huleluge de borofano wenu nayi bano do mawdi telloro do mawdi telli juuyi fogi do mawdi telli juuyi fogi di woni sonnugu arengo laboyo bere andira numa ten laboyo bere andira numa ten ko ciray balje fuuɗen do silanaɓe siɗoynoɓe jam do silanaɓe siɗoynoɓe jam ko labbome yetti samba fulo baccal fayida dañde wune baccal fayida dañde wune e pulloye bismortoɗo kay ko min de juuso jawdi weeli kam ko min de juuso jawdi weeli kam ko labboma yinimi joni ba ko labboma yinimi joni ba ko mami yettu ɗum mi eno ɗum ambassadeur yontaɓe nana ko ambassadeur yontaɓe nana ko yonane yonane e yonane yo ko nana o doyi ko yonane yo ko nana o doyi so samba umar nani ɗo e labam nana beltoɗa e labam nana beltoɗa so sire mi ñam nani ɗo e labam nana beltoɗa e min deego mum e fulɓe dillinimi mi yetti jawtal leppirama to jawɓe hoore weedu goni hoto jawɓe mbaɗe mbattoyo ko jawwaltani ñamande ko jawwaltani ñamande Dawuda Seydi Dia e Dawuda Seydi Dia hayo Haruna Seydi Dia e ɓiɓɓe fulɓe ko poɗɗon ko piɗiɗɗi fiyare mon ɓiɓɓe fulɓe holko welata mon ɗum ko gollal Dawuda Dia e ɗum de ko gollal Haruna Dia ko nen gueddaro jibini jaam o jibini ko subala ba lammina mi woni ko laminaɓe leyɗe kala e ɓiɓɓe fulɓe o goɗɗi on e ɓiɓɓe fulɓe o metti on lawɓe kaale ko welata on ko piniti fi arem on ko Dawuda Dia addi ɗum e hayo e momti gondinani e hayo o momti gondinani ko jalal leñol nani e hayo jalal leñol nani e hayo jalal leñol nani e hayo wen ko ñiwa o ko suddare leñol ngol e onon fo ndende mbiye Seydi Dia e onon fo ndende mbiye Seydi Dia ko mballe kam wiide Dia jaggo jaw jawina nanganami jaw nango jaw nanganami jaw nanganami jaw jaggo jaw jawina jaggo nanganami jaw machallah goso yaɓe weeli ko weedu goso yaɓe ko weedu goso yaɓe Haruna Dia woyo Dawuda Dia ko woyo Dawuda Dia kalemo jaadunomi toon arwa Mamoudou Racine ko hollimi tam kay ngenan nanganami jaw nanganami jaw min mi woppata ko Dawuda Dia e Haruna Dia momti gondi e momti gondi holko welata on waɗe teyi wela nango jaw jawine min mi sofi kadi wallahi hay minen min jakko jaw jawine jakko ala jaw jawine jakko ey yes Fati hay minen min jofi hunde wulide jawɗide kam tellima min de kam en gotir tellima kam mi anda on ɗi mondi minen ko min tellima Aïcha arandi sa yimi mi Dawuda meeɗa amde plateau ha gummimi e a teskima hande ɗum on Fati an il faut mbaɗenda couronde no Fati oɗo Fandiaye so Fati yimi Dawuda Dia en jooɗotako ko ɗum de par ce que ko patron amen badɗo fayida moƴƴo
jiɗɗo min teddinɗo min wallahi kadi waɗi biiɗo min mbaɗe ko beela ɗon kala ko min joofi kadi omo taƴa wadde on sa noddimo min noota aha so gami kadi gam non koye fadde mon noon on gamani ɓayɗo guittani pirkaji misaji ɗum fonnon wadde ay ɗum ma are so Allah jaɓi an ko hamma dillude a an ko jawdi jaggo ma ko ay sa haali ko gonga de ala seydi oɗo wiyata seydi labbo tawde hay joni ko labbo toon ɓe mbi tan labbo a yiɗiri hay yeccode ma mi wiya fa lelɗo gajugo ñettede gajugo e gajugo aɗa andi ko wiyete ko moni foof ne jogui for muɗum so wiyama jatan woni ko kewmi wiide ko so ɓiɗɗo ari o boni koɓe yumma ko tan hay baba heewi ko ɓokkade kono so ɓiɗɗo ari feewi koɓe yimɓe kala wadde noon Dawoudou Moussa Dia hande so innama wonɓe mbawi dillude ala haali noon ko jajaho min mo ganduɗa koye makko tigui jeeyama komin ɓuuri wonde fierté am kono moni fo tan wonko wawi oɗo ala kono ma lengo sedde min jaɓani ko jooɗimi ɗo mboɗo mi ama ala mboɗo mi ama ko jooɗimi ɗo mi nandane Aissa won kañum ko borjo o wawa amde ha joni tan eɗen day nder yewtere nde julmo wuuri oɗon mbiya bandiraɓe yo taw j' espére que onon fof on beltima de minen ko min jiiɗi tan ko beltoɗon ko ɗum tahi min goppi haajuji amen hammuji amen ndefu amen e barmeji amen fof min kippi min gari min jooɗi ɗo saabu weltinde on ko sababu nde moon tan ɓe mbi noon ko baɗɗiɗo yanata ko ɗo ponnomi adorade nde wonno muɗo ustora mawnam sehilam nenam giɗam hono Coumba Guisse Mabo debbo mo mairie ko sehilam muɗo ustoramo ɗeɗo balɗe muɗo wiya yo Allah yurmomo yaafomo annamo aljanna eɗen duwono kadi kala mo nattuɗo e hitande nde fof eɗen duwonoɓe eɗen mbiyaɓe yo taw ko ɓeɓe goni ɗo ɓuraniɓe toɓe gummi ɗo Fatou Labbo komin sofde ƴettu morso goɗɗo min garta e namde ɗe bisimillahi yoya kele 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 mañama similaay kele similaay kele min mi sofi kadi holmo dillini mi Aissa seydi wan cukole laaba juude Aissa so jadi yurmino Aissa so jadi yurmino woyo faali bonal yire hayoma faali njaay woyo jamanu waat e woyo salija salimaram salam alema saliyam salam alema ñaatungal ngal yooɗi e ɓiɓɓe fulɓe jiye ɓiɓɓe mbime mbimami ɓiɓɓe fulɓe beltoɗe komin faalelɗo yimano ɗo debbo e gollere gural kama jehen gollere Mamoudou Seydi Dem on ko maire gollere on teddini hayo ummo e sarali hajja cukalel de ko dimo min o diray han mo sarali hayo binta pulo urdoyam ni ɓuray mum nenam mi wona penowel kono noon ko jiimi ñallara min ko nannomi walara ɓayde gaccam koye segede ngoni e labboyo fini o alta janggo tawa kaale ko waɗi mi joololel e yontaɓe mbaɗimi joololel ko danonuji mbaɗimi joololel gulle luuke yo huuray cubbunan debbo wuro guelel jeegodimo labbo mi waale waal jala e tine mbaɗe teyi wela koren bogue sare mbolo ko woyo bogue dow bogue les bogue eska tele weli hono Coumba Boubou Ndiaye waɗi on ko yarima e gomoyla hokkimi yiɗɓe hokkimi sehilaɓe tinne mbaɗe teyi wela
hayo Piindi TV ɗo ñalmi fo mi inna on ɗo mbalmi fo mi haala mon on neli kala Dawuda Seydi Dia gorko pamalo haala o mojom golle balle o golle mum ne jooɗimi o yo Haruna Dia jam ñalle gaari Burkina labbole salminma tongiɗi tongi ko ballowo ko njurum deero ɓeede mballi leñol ngol arwan ko kalda hayo Alassane Seydi Dia gorko bosoyajo teddini jam ñalle gallume me fasa ko yumon jolno saygu mariyadi on woni Alassane Dia min moƴƴo fo ko jahdi kam so cubaloji nani ɗo mbimi cubaloji beltoɗe so Moussa Oumar yaali nani ɗo ngaari silɓe may samba cubaloji nani labbomi dilli ciray banja buuri nani ɗo jawdalle Biram so cannor nani ɗo hayo ɓiɓɓe fulɓe teddini kelle mañama min kam jawdi jaggani ale lawɓe jawdi jaggani min jawdam yeehi ha laaɓi somi yeehi wattan laaɓani machallah weeli waɗi ka ɗum noon so tawi mi jooɗima ɗo lawɓe jimi weeli labudde mi salmina nenam Koddoru mi salmina nenam Sokkolde mi salmina nenam Takko Labbo yummun banen on ko ɓi nenam wallahi nan ɗon namdalam tan fewdema ko no mbiruɗa ni ɗum noon ko erago par ce que hande kala jimowo foti ko jogade staff ménagére hen chargé de communication wawi wonde foof mi ero sampamen wonɓe Mauritanie balle Fati mi tawno machallah ko watta ko mo wawi ɗum kono anne ƴeew kadi ɓe ganduɗa koɓe haralleɓe e fannuji ɗi noddaɓe mbawa liggadade mabɓe somin jaltimaɓe mbawata komin jewti hen inchallah ko wona ɗum ko tan ko namdadema hande air lawɓe ne heewi so yimama tan mbawɗo yimde foof hande nane jaaɓe bete air uji ɗi ko air bo jinnaɓe gaccunoɗo tan onon defta hen walla onon e kala saaha on jaltinan air kesso tintiniron e koye moon jimon te kala jimɗo hen tan welan taw noon hayso tawi ni air o no faame o air ko même air oɗo yimno kono goto fof waɗa hen changement mum ko onon mbatta hen feemuji moon walla ko holɗum won komin tawde jinnaɓe won kadi min pengtani kadi koye amen won komin pengtani koye amen jinɗi o arwa Mamadou Racine gollo ko mbeɗe fof morso hay an ɗo joni so jalam pengtani morso onon fof goto fof morso mum ɗum kam Allah tawa nandata goto fof morso mum minne Allah ne hokkimi ɗum barakallah machallah mankirami tan koko mbimami ko ménagére tan e ballal balle kamen ko yawi ko yaccide eyyi eɗen mbaɗa julmo Wuuri kaw Abou Samba Diop ina wonde umpagne men Mama Rougui Sall dawde jaam wimo julmo Wuuri eɗen mo yettani Allah yettata sababu moɗo yetta Molo Ba ko kanko saabi ndeɗo jonde ina wonde Sinthiou Wagne mi yetti on no fewi muɗo waɗa julmo Wuuri Samba Ndiaye Thioub gorko mo Matam e kaggulaji muɗo yetta Allah noon muɗo yetta ñantuɗomi o hono Amadou War marché HLM kanko totti kam oɗo jasinaire baɗɗo fayida o wi kam waɗir ɗum plateau ma spécial tabaski gorko mo seralla muɗo yettuma no fewi ko kanko ñanti kam muɗo wiya kadi julmo Wuuri kala liggotoɗo e Piindi TV muɗo wiya Tidiane Yetta Sarr muɗo wonma julmo Wuuri Oumou Dieng Dieynaba Sow Raki Wagne mo limti kala juuma Salmata Dia an gonɗo Saramo Fagne Ndiaye Salmata Dia Dodel onon fof muɗo waɗa on julmo Wuuri Mama Sinthiou nde wonno kanko kadi o waɗi hen participation makko no hannirta ni par ce que oɗo organisation fof machallah rewi koye junngo makko donc mi tottanmo micro o seeɗa tan nde wonno mawɗo ne moƴƴe e jonde mi tottamo micro o seeɗa tan o haalna en seeɗa e lawagu
neɗɗo wawi yettude Allah wawi tan ko sof ma jetta sababu jetta Allah sababu gadduɗomi ɗo noon ko sababu mawɗo ka woni sababu o seydi wan ne garmi nde mbaɗa arde ɓiyam sehlam miñam faajero mo lelɗo ko sehlam miñam moƴƴo belɗo tawde e Nouakchott kadi min so noddi kam aɗa sawɓinoto nde mbiɗami nen sijji mboɗo sohli nde jinmi ko garda e fa lelɗo nde ko nangu noon fof goppu ndonno aɗa jarnimi ɗum seydi wan aɗa jarnimi ɗum kadi fa lelɗo so ƴetti hunde kam sijji ɗoftan mi ɗoftat ɗum saabu ko miñiraɗo moƴƴo haalo pulaar ne mbiya noon bandum bande ko bande sabu miñi ko en ɓe o jiiɗi baba yumma e baba ɓe o jiiɗi yumma e baba ɓe e mawni ko en ɓe ko feccere won kam kaaliɗo Alsane ko noon Ablaye Alsane ko noon an noon ko mbimi ko woni ko jokka jokki ko hay so wino hanko ya jeehen Dakar mi dawde ɗo woni fof mi dawde e makko mboɗo ñagono Allah no yallah juutnu balɗe moƴƴina battane ko puɗɗen ko yallah hokku en wortade kadi alhamdulillahi rabbil alamina neɗɗo fof gonɗo en e sahale mi salmini ɗum goto fof indemo yettode hay goto woppani eɗen ñaagui Allah yallah nawru hunde e yesso mboɗo wonde e ɓinguel moƴƴere wonde e binta ɓiɗɗo moƴƴo kaɗo duwaw wima kadi seydi so yallah nawru ɗum yesso joomum yo du so ɓooy kadi minen so pulaar noddi lawagunoto nde wonno ko pullo labbo won dikko pullo en Samba Bambaɗo woni demba minen min kala pulaar noddi min noto kadi ko kamɓe jiiɗi yumma e baba labbo woni afo pullo woni Samba Bambaɗo woni demba kadi yo Allah jokku ɗum ha juuti kadi mboɗo ñagono ma anda ko puɗɗa ko fatam yallah nawru ɗum yesso ko mbiɗa ko rona roni ko kay wallah ko laami ko wawi haalde ko ganduɗam ko rona roni sa woni ɓi goko lelɗa yimi kay tawɗa ko yimɓe koko tawɗo ɗum e lawol oɗo debbo pullo joɗɗi noon kadi ko hande jimomi hande beltanmomi ñalawma he joom suƴƴo garma bammaɓe mo alda e namdal mboɗo hakkude ma e faytoro seyɗani heeƴe hen seyɗani dañi hen gueɗal ya say ko ya saraka neɗɗo fof kewi dande mi salmini ɗum waɗi ɗum jurmo wuuri onon sukaɓe wonɓe ɗo ɓe technicien ƴiye joguiɓe camaraɓe ya hokku en wallo wattuni kadi mo wuuri nena yallah ɓeydu ɗum ha heewa ɗo gonɗon palso yallah nawru on yesso ha yesso a jarama Aissa amin ya rabbal alamin ewa eɗen mbiya bandiraɓe kala ɓe mbaɗiɓe cuurno wuuri ila wonɓe ɗo e leydi ndi hay wonde caggal leydi ndi nde tawno ko muñanede wurde ha mo wuuri ko muñanede tigui wonɓe julduɗen koor julduɗen mumen tas yama hande eɓen cuuɗi leppi leydi hande eɗen ɗo ɓe mbaɗirani ko tagui Allah ofɗen ɗo kamɓe mbaɗani ko tagui Allah nawi eɗen ñagonoɓe tan Allah nde Allah waɗat ɗum foof kadi mabɓe enen kadi nde Allah hokkuɗen wattinimo wuuri julɗeɗe kewɗe tawɗen ɓeydin usaki eɗen mbiya noon yidɓe piindi surtout noon ɓe caggal leydi par ce que eɗen gandi eɓe jagguiten no feewi eɗen mbiyaɓe ɓe jarloɓe jaafo enen bandi men en jarlima eɗen jaafima par ce que eɗen gandi meccal men ngal weeɓani jooɗade en haala yimɓe ne keɗoma wona hunde wemde tawno haala weeɓani jonde weeɓani wawi jooɗade joɗorɗa ni fewani haala pirpitoɗa tatoɗa taw wona no yiyande ma kono ko télé mbayi noon yoɓe gandu kalɗo perguiseɗen kalɗo taatiɗen e guila e nder télé he hay radio o haani e gurdam meɗen ɗum gandu wonano ko ɓurene meɗen par ce que hankkandi Allah waɗi men darorde yama hay sinno ko neɗɗo goto ene cooɗo wiya min Sali Diani welimi walla Aissa Wanne welimi walla Fan Diani welimi donc neɗɗo belɗomo foof a wattat muɗum haqqille kala ko waɗi surtout tawi ko cukalel en wawi timtade muɗum waɗa wadde an wodananima wadde wona ko feewi par ce que kala ko mbaɗɗa ko fewani jomum ne wawi rewde hen wadde eɗen mbiyaɓe yalla hokkuni wattinnomo wuuri eɗen ɓeydi en usaki julde nde noon weeli machallah en ñaami en kaari en gaari kadi faati labbo dillini meɗen tigui min ɗo jooɗimi ɗo ko koydam ɗe konen diwa tan enen nden koko matomo wona tan gumotoɗo mbaɗama eɗen mbiyamo tan yallah sellin dande ɗe kadi eɗen mbiya bandiraɓeɓe yallah hokkuni wattini wuure eɗen ɓeydi en usaki enen amin ya rabbal alamin amin tigi Aïcha yen battinima wuuri merci invité ji on mbaɗi assuré no feewi yo Allah jurnu balɗe ɗe moƴƴina battande Aïssa ɗum weeli kono noon enen gonɗiɗo ɓiɓe yummen ende ganda machallah min poti salminde men kamɓe foof personnel o foof min jigguitani ɓe garani ɓeɓe ganda empêchement dañi kamɓe foof Tijjani en Dieynaba en Salamata en kamɓe foof Raky Wagne ma chéri adoré kamɓe foof ɓe jigguitani Oumou Dieng ɗon tigui mbaɗeten no soit heure ménage ca wonno ganduɗa kam no foti arde ha royam dicce koppi yafno woni ande nimi kono on mutimi omo ganduɗa woni ceerno Oumar di ba salminama ceerno Touba ko ɗum noon ko wiide tan hande so tawi ɗum yooɗi wayini andi ko mo gogo ma ñanti fof a yooɗan machallah gogo amen mo tampinani amen fewi cukalel laaɓa juuɗel Seydi Sall konko waɗi ni
ceeri kawam Abou mi salmini Dieynabou Diop tataruji waɗi ni e yam wi kami mi ganta hami yode mi huccita e bandiraɓe ɗum noon mi salmini nenoma Kadja Samba Sy arga Dieynabou Diop goto ko ñantuma woppumin ɗum ɗon ala tatarugi ñanti kal tatarugi sal ñantuma eyyi moƴƴi ɗum noon nenam Kadja Samba Sy depuis Amérique yummum Faty mi salmini omo ganduɗa woni tata Salamata Seydi Diag bandum Aliou en calmini dendagal bandiraɓe kala en calmini baba Mokhtar Ali Sy en calmini baba Sidel Dia baba Ngullum Sare en baba Hadi Sango kala ko ngakki e haala ka en ñaguima yafuya ko mbi ko Salamata wi ko saaha neɗɗo no haala teɗɗo e haala ora ko fewani ɗum noon kala komin mbaɗi ko fewani hitande fof min ñaguima yaafu wona fanade ko wittinde mon ɗum noon bandiraɓe on jarama ha prochaine jarama muñiraguelam merci wajibɓe noon yo jawno minen min tampi e makko eyyi ko ɗon kadi mbaɗenmi julma Wuuri Hawwa Samba Doya Amadou Wuuri Ousmane Dorde Belal on woni debbo mo Gaye Kada mi waɗimo julma Wuuri kadi mi waɗi julma Wuuri mawnam sihilam hono ceerno Mountaga Seydou Makki Nourou Cheikh Oumar mi waɗima julma Wuuri muɗo wiya bandiraɓe oɗon jarlo oɗon jaafo jaari salmiñam mi yejjitanima oɗon jarlo oɗon jaafo so tawi honko min kaali ɗo ko henanaki on gandon koye wona sago mi jinno tan ko yo few emin mbiya bandiraɓe fulɓe foof oɗon jarlo oɗon jaafo yen battudima Wuuri Faty wat feere mbaynoɗa bandiraɓe bisimillah ala wat mot de la fin wayno bandiraɓe eyyi minne wutte ɓornimi ɗo ɓayde goto haali ɓornuɗo minne mi yejjita ɓornuɓe woni rewi ɗo ko Fama Diallo debbo Sinji Bangde Diallo jeeri jalala wala Diallo Péré Sadio kañum rewi ɗo o yonni o wiyama kadi seydi Diallo jeeri jalala wala ha ɗo woni eno woniri eyyi yen battinima Wuuri eɗen ɓeyɗen ustaki eɗen kala e julɓe ɓe julɓe sabi mbeɗe haala tan programme en o somi wi mbeɗe haala ɗo tan hunde juutat te hojomaji ɗi ko jarɗi gasde kadi kalna bandiraɓe programme Malick Paté o addu ana haali gonga de ana la ilaha illallah programme seram Malick Paté so le 24 woni programme o so Allah jaaɓi samedi garawo so Allah jaaɓi sorano hay goto ɓiɗɗo pullo goto to manko Malick Paté Sow ko gorko moƴƴo nayimi DSTV nayiɓe télé fulɓe kañum e Jaliki miñam arɗum jiɗmi e Jaliki baba men jiɗima e baba miñiraɗo ɗoftiɗo moƴƴo jiɗɗomi korsinɗomi yiɗo komi yaaru yeeso mbiya kaw Malick yo ar o Piindi o adda ɗum ɗo no wiyeteno o yoɓa ala publicité eyyi ala probléme ala onon ndendi an onon ndendi ɗum onon ndendi koye mon ala on jaggi an an aljuna siftor ɗum a jaggi hen a tiiri e fulɓe ɓe son garani dewelta inde mi dilli son garani dewelta o jajaɓe ɓe son garani dewelta o sosoɓe ɓe son garani dewelta alwa Mamoudou Racine sarani dewelta hayo ɓiɓe fulɓe son garani dewelta e mallemo wawa son garani dewelta ballal bawo kam weli son garani dewelta ballal bawo kam weli son garani ballal bawo kam weli son garani ballal bawo kam weli o walli bawo tan jamune wallani ala une jawdi ndi jaggani mi jawdi ndi jaggani mi yen battunimo Wuuri e Piindi TV e ɗo ko télé fulɓe e ɗo ko télé fulɓe woni fo yiino hoore muɗum omoni fo yiino hoore muɗum Dawuda Moussa Dia Haruna Moussa Dia ye Abou Samba Diop ane Layla Seydi Gan ane Layla Seydi Gan ye yayo simila jam ayo fanjay ayo asalam ayo asamnani yayo Aïssa Seydi Sy ayo Sinjujum fa lelo tori holko waɗi mi jolalen yontaɓe mbaɗi
kabinya vino e chukalel malik fade so honto jewa malik fade onkoro kay seydi so yewu uda suutawi e bibe fulbe fulbe la jam oro ummi bele ummi woj boere o ummi boera bele ummi fijo ko be dabenda halayal be leydi men leydi siti sabaen woyo leydi albamien esikote wali bela bele andi ki jamburani mi woni mi wona jere law wallahi mi wona tora toga mi wona tora natoya mbaɗe teyi wela hayo gomam nani son tekki kam mi yoɗat son tekki kam mi suusat woyo gomu daro fota woyo gomu daro fota ko Piindi TV yen battinimo wuuri yo Allah ɓeydu bawal